musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo jaslari nogas duƴal hitande ujunaje nogas e jeegom ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi. Alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima, min juurimama, min ñaguimama du'aw, min duwanimama. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydanen jaam, yo Allah ɓeydanen suturo, yo Allah ɓeydanen suturo, yo Allah ɓeydu sutura e men, yo Allah ɓeydu sutura mum e men ya rabbi ya rahmanu. Nde tawno dañal ko suturo. Heewi mo cikkuɗani jogui, alhamdulillah, taw ko an ɓuurimo jogade. Wuri ko suturo e jogade ɓernde. Dañal ko ɓernde e suturo. Heewi hande mo ɓurɗa fibde taw ɓurma ko suturo. An ɓurimo fiɓande, an ɓurimo poos, an ɓurimo compte banque, kono kanko ɓurma suturo. So ɓurima suturo tan o ɓurima kala. Heewi mo barke Allah, suturo Allah woni e dow mum. Heewi mo dañal woni e dow mum ngal alda e suturo, alda e barke. Yo barke Allah wanjo e men, yo suturo Allah wanjo e men, wanjo e dewle ɗe. Yo barke Allah wanjo e dewle ɗe, wanjo e ɓesguji ɗi. Yo barke Allah wanjo e men, wanja kadi suturaji mum e men ya rabbal alamin. Banda men hande ko alarba, kala alarba noon yewtere men Weltare TV, taw ko yewtere men buuɗal yurmede, eɗen keewi nayade e gurdam galleji ɗi. Tawno alay sago galleji ɗi kaale. Ɗeɗo balɗe noon mboɗo ɗeɓi weltade seeɗa. Hollum sabu mi yii won sukaɓe worɓe e sukaɓe rewɓe ɓe resodiroɓe nayo, ɓe dendani leydi gotiri ni, te mboɗo andi ɓe gandodira. Jomum waɗami message wi min noon komi desowo ɗo e balɗe, min e joom suudam mo kumanmi o mboɗo yiɗi mbadden gurbel tokosel, aɗa rokka amen toon wasiyaji. Ɗum welimi ceerno, welimi sanne, wallahi welimi. Ha mbimi holko sabota ko ni wonta école, wonta école. Alay sago dewle ɗe gona école, no yimɓe jara école walla duuɗe ne janguiriyani. Alay sago yimɓe mbatta janggoyde dewle, sabu ko ɗum wonno hanke galleji ɗi ɓayde han yimɓe ko waɗi ɓe démissionné. Enen fof ken démissionné hande. Jangguinde sukaɓe men beele lomto men janggo. Alay sago yimɓe en jangga beele gurta. Ko weɓanno men hanki nehde ɓiɗɗo debbo sara yimmum
nehde ɓiɗɗo gorko sara bamum janga e dewgal yummum janga e dewgal bamum janga e dewle kawmumen janga e dewle mawnumen beele jango so resi rewa e pele mabɓe so tawi ɗum natti moni kala wonti ceerno hoore mum ɓernde hoore mum so ɓooyi ma en jiɗ wurtoyde e dewle men beele muñodiren keƴodiren wontama jaltina haalisaɗa jangoya ko toon paaɗe saabu so wonti hanki ani hanno gertoɗe aɗa ñaama aɗa jaha aɗa garta so wonti hande kalde cohluɗa ko ma jaltina haalis coodoya bisimilla ko ni tan ko yeru daɓɓo tan ko yeru daɓɓo ɗum weeli kam sanne tene ɓe jeydaka e leydi gotiri gorko o e debbo o e min mbaɗi groupe goɗɗo o e goɗɗo o kamɓe fof ndendimi mbaɗmi wiye groupel gotel kissa mbimi ɓayde kon resoni ɓayde onon on garde saaha gotel on gandodiron ɗo min wonata joyoɓo onon kon nayo jewtiren ɗo ayi ɗum weeli kam holɗum saabu debbo o ma haal gorko o ma haal minne mami haal woɗɓe goto fof ma haal wone mabɓe won hen e mabɓe wi komin ɓami yewtidde fodde balɗe seeɗa ko tan elle ma wi ko joni ɓeydi yidde gorko saabu holɗum ko joni andi gorko ko joni suusi gorko wi ko joni andi debbo o saabu ko goto fof ko joni yaltini cuɗɗari mum yaltini ko yiɗi ko yaltini ko yiɗa ko yiɗa ko wedde ko yiɗi ko tafte fewne wonko itte fewne saabu gurdam aduna ne juuti ha tenti to banggue dewgal holko gorko foti haal holko fota haal debbo holko foti haal holko fota haal sa laawima a laawima an gorko holɗo haalama foti haat hol deƴƴere nde poɗɗa jogade hol deƴƴere nde poɗɗa jogade annene debbo sa andi a mettini holka fota haal saabu holko kalata ene taga gorko wukkidde tene dewgal so waɗi way kono oto waɗi accident ni ceergal jaafoɗon ceergal kala waɗi tut way kono oto waɗi accident ni ma fewnite oto ko ma fewnite dewgal ne kalde ceergal yane maggal ɓe mbaɗi accident kamɓe ɗiɗi fof saabu holɗum gurdam maɓɓe dalƴi so neɗɗo so tawi gorko sikki min somi seeri mi tardani wona gonga saabu a fuɗɗitto à zéro goɗɗo mo ndestoyta o ko zéro puɗɗitoɗa ko zéro ko ruttitade à zéro gaddoya goɗɗo ma anda jikku mum ma anda no ɗanorto ma anda no wayi a anda ko suuɗi a anda ko jogui a anda no wayi saabu moni fof ndi resede noon moƴƴude lewru ne weeɓi moƴƴude lebbi ɗiɗi ne woodi moƴƴude e wirtungo ne weeti neɗɗo fof wawi mosde neɗɗo fof ne wawi moƴƴu gorko ne wawi moƴƴude e nder balɗe ɗiɗi e nder lewru so ɓoyi masque sama wiye kaari de ko moƴƴo wonno kono joni kaari boni ala neɗɗo bonata neɗɗo ko masque sama tan kaari de haade mum ɗannade ko moƴƴo joni ɗannima tan berima ko banggue mum tan koko boni tan waɗata ala guila ga o dañan tan no waɗiranno ko masque samata joguiɗen ko masque uji e jeese men he wonɓe gondata aɗa hersa walla wonko jiɗata aɗa sukko hen aɗa yiɗana ɗum cukkoɗa e majjum tan so ɓooyi tan masque samata woni hen noon wona masque uji alhamdulillah woni worɓe ne jogui masque uji won rewɓe ne jogui masque uji ɗum noon an gorko cikka sa seeri ko haydara wattama min gurdamam jokkat tan gurdam jokkata a fuɗɗitto zéro way kono gorko goto omo resodiri e joom suudu makko ɓe gondi ken tolno e duuɓi 3 dewgal banda men ɓe jibini ɓiɓɓe ɓe ponno jibinde ɓe ɓiɓɓe ɓe mawni ha ɓiɓɓe ɓe ndesama ɓiɓɓe rewɓe ɓiɓɓe worɓe woni puɗɗiɗo resde
debbo e gorko ɓe kaaɓodiri woodi ko ari teni mi haalanmo ne tesko ɗe no moƴƴi hunde sérieux meeɗa adude ceergal tesko ɗe ndaare tan kecce puyɗi he adude ceergal heewiɗo hunde sérieux rewi taw addani ceergal heedu ceergal tan ko hunde nde ngannduɗaa jasnde nde ala dalil hunde nde ala dalil nde ala haydara ala hoore ala laaci kala nde jiiɗa debbo e gorko tikkiɓe kaɓi ƴeew ko rendiniɓe ko wallahi tawata ko bolle puyɗe soɓe jangtima tan sa renayi ɓe ngandani ko rendiniɓe ɓe nganda ko ɓuri heewde ni ko mi anda seyɗane yiiɗa gueɗe normal seyɗane yiiɗi ko gueɗon bolle puyɗe ay ko cikkata ko bolle puyɗe ko ɗon o natata ko cikkata ko bolle puyɗe ko ɗon o natata teni taw mine ma eɗen kaldano ko ɓuri ɗum eɗen mbaddanno yano ko ɓuri ɗum eɗen mbidiranno ko ɓuri ɗum duuɓi 30 wona balɗe 30 duuɓi 30 wona lebbi 30 duuɓi 30 kam en donkata muñodirde sabu ko haade mboɗo resma ko famɗi kogal taw mi dañi hedde duuɓi 20 pawɗi ndeke firti ko so woodi mboɗo yaare 50 pawɗi ɗo so tawi mette ngari ha yettima ɗo henna a fini subaka goto tan probléme il tan ari hakkude moɗon tan ceera joomum tak ten ganduɗa wonko rewi ɗon ɓuri ɗum oɗon jala ɗon pija ɓe ceeri ceergal musgal nefningal kamningal te mbaɗani to ɗum waɗi ɗo mbaɗani kadi ɗum yani ɗo ceergal ɓurgal hamnade ceerle sabu hollum aɗa jogui ceerle bonne dagal ceerle ɗen ceerle eɗen gandi sariya ene ñaawa ɗen ceera neɗɗo tan ceergal elle tan ka kocci ɗum e jinde te ɓuri fof mi kuppuɗo ɓuri fof hamnade ko gorko wiide yaltu gallam neɗɗo hayso tawi aɗa seera ene jogui haala belka ne jogui ɗo rewata ne jogui no yarata taw a bonani hen needi haalama bonani hen a hutoraki hen woni konnguɗi wallahi hande won woɗɓe hande so ɗiɗima ɗan tak saabu konnguɗi ɗi mbiyannoɗi won yimɓe hande no gooti won konnguɗi ɗi ɓe jaltinanno so ɓe lelima hande ɓe ɗan tak saabu konnguɗi ɗi garta e mabɓe so kalde arte mabɓe wara kono bombo yani dow becce mabɓe ɗe ni wata ko bum jomuno ko ɗanade ummo daro sabu konngol bongol ɓuri hay fetel kural e becce bonde won konngol bongol ngol jaltinta tut ceergal yana mi wondi hande won nimsuɓe hande kalde konngol ngol arte mabɓe ɗantako so debbo yo so gorko neɗɗo woto ƴeew tan ɗo pinnuɗa ɗo woto ƴeew ɗo gonɗa ɗo ƴeew janggo ko jogori battinde ko o seeri debbo kadi o waddi hen kadi yaltu gallam ƴeewte no moƴƴi ko enen jibini ɓiɓɓe men rewɓe ko enen jibini ɓiɓɓe men worɓe kono enen c'est normal debbo saaha nanguira hoore mum ko koɗo e galle c'est tout à fait normal c'est normal saaha debbo yiya ko foti wadde e galle salo wadde sabu holɗum ko miijade min kalde ceerɗa kam mbiyata ko yaltu gallam te ene hankkadi ni so rewi lawol neɗɗo mo ndesodirɗa gila ala no foti are juuɗe maɗa waɗi cagatagal mum fof e ma gila ne yooɗi ala ɗo ñorɓolini e reedu mum enɗi mum janani dote mum janani ko dari ne yooɗi arema itti hoore mum fof rokkuma natti jogade yumma natti jogade baaba natti jogade hay gorko an tan wo jogui no way fof eno sifori fof
eno hamnori fof hankadin ko an tan o arema wona an yehema kanko arema o ari waddi bagage makko moni koye galle ma o woni walla o ari ni gila ala galle par ce que koɗɗa ko galle bamma gila ala suudu ni sabu koye suudu yumma mbaltano suudu bamma ko ɓuuri hewde anon fuɗɗori ɗo gona ɗon tagalta pilta ha mbawana hoorema seeɗa ha dañana hoorema suudu gegginamo konnamo hen ha daña galle konnamo hen ƴeewa ɗum no yurminade jibi noon ɓiɓɓe ɗo gonnoɗa gotel wara gonon ɗiɗo ɓinguel ngel ara gonon tato gongel ara gonon nayo guel ara gonon joyo guel ara gonon jeegomo jawon ha gonon sappo ndeysan jawon ha gonon sappo pina suba goto bonna foof saabu holɗum bone kafe walla bone kirmasi walla bone duko walla tan fitinel seeɗa ara tan bonna foof bonna pap ha laaɓa saabu kalde ceergal yani koko bonni foof goo ɓiɓɓe ɓe ɓerɗe boni gurdama ɓe dalƴi saabu galle o ɓe natat fewde anne kadi a natat fewde debbo kadi natat fewde hay goto mo fewata debbo yeehi an heddudima e fitina noon o waɗiri kanko gorko o wi haydara perdani par ce que dewgal ngal wo seeri ngal ceergal ngal wo seeri ngal ko ceerle tati fukki hen ɗum tagi neɗɗo saɗa seera andu kalɗa saɗa haala andu kalɗa hono hojam o ƴeewoyi debbo goɗɗo sehilaɓe makko aɗa nde o jogui woni yimɓe ne goodi kañumenne jahata koyɗe jaam sehili woto toppita neɗɗo ko yiɗi ko ala ƴeew ko nafatamo ko ɓayde ka sehili ƴeew ko nafatamo ko ɓayde ka sehili mi ɓooyi wiide kala mo aɗa ƴeewa conseiller walla aɗa jogui probléme e dewgal ma foti ka debbo walla gorko jaha to neɗɗo goɗɗo kalnamo caɗele dewgal ma ay kanko ko wuuri ko ɗum rokkanma conseil ana jarama e conseil mo dokkuɗami ko moƴƴo taw rokkanimo conseil moƴƴo par ce que kanko koko wuuri ko ɗum wukkitanma taw haalnanima kanko ko wuuri ko gara e debbo hakkude makko e gorko makko ne wuli jaw welani omo jogui dimgal nana e becce makko omo yiɗi wukkidde o wawa wukkidde an gara tan gukkitnamo caɗele ma ɗe ay somo wukkita ko wuuri ko ɗum wukkitanma ɓe worɓe ɓe mbaɗaka barke ɓe nafata ɓe nangam taw kanko joni ko haalata ko wona an rokkata conseil o woni kanko e wukkidde mette makko ɗe cikka ɗum ko baɗɗomo soulagé min kay mandu ɓe worɓe joni ɓe ko annene beltoɗa e haala makko saabu ko guurɗa ko ɗum jiɗɗa nande ko jiɗɗa nande ko ɗum woni e wanjandema cikka noon kanko o woni tan koye rokkudema conseil taw kanko woni koye wanjude probléme makko kanko ne nanga on conseil mbiya hutoro ɗum jaaha gaƴƴodireɗa ene wonane gorko dañja caɗele joom suudu ma jaaha to sehil ma gorko walla jahata gorko goɗɗo aɗa yewtude e mum ima ɓe rewɓe joni ni tan mbayi naggam kañumne ko woni e ɓerde mum wuli jaw ko wanjanma taw wona wiyatama ko kañum wadda rokkuma on conseil taw kañum ene wuuri ɗen caɗele watta ɗum yamirma an ya waɗoy ɗum jaha mbaɗoya ɗum par ce que holɗum ko ɗum woni e ɓerde mum neɗɗo yo rento ɗum saɗa ɗaɓɓa conseil ɗaɓɓu conseil neɗɗo dokkamo conseil vrai neɗɗo baajotoɗon waajo vrai ɗaɓɓi mum conseil taw wona ko guurmi ko mi weldani e joom suudam walla mi dugde e joom suudam walla mi haɓodira e joom suudam walla min joom suudam waɗi ellen waɗi ayiba wonko woni e ɓerdam gara yamaɗa woye caɗele ma ɗe mi ƴewno mbadumi e joom suudam ni mi haala ko boni e rewɓe ɓe ha beltoɗa ani ko kalmi ko jaaha nanguira joom suudu ma bolle puyɗe ala mi nunɗani ko ɓuuri hewde ko ni ɓe dokkitta conseil aji ɗum tagui saɗa ɗaɓɓa conseil ɗaɓɓu conseil neɗɗo mo ganduɗa o haalantuma koko nafanma wona ko welanma ko tan so wonti koko welanma ko tan
ngara yam mbiya min joom galle makko ni way tan mi jaɓa mi timmani an hoore ma aɗa foti mi timmani sabu holɗum so mboɗo timmi mboɗo foti heɗade joom galle ma kañum ni sabu neɗɗo fof e jogui woni ɓerde mum noon walla ari am wi joom suudam ko ni way mi jagganma hen koyngal iyan kay ka mayɗo an kay ka dañƴo bone mi timmani timmalam wonata ko minne mami hetto joom suudu ma il faut mi hettomo ɓayde mi hettimama mi hettomo ko noppi ɗiɗi Allah rokkimi guite ɗiɗi noppi ɗiɗi guite ɗiɗi ɗe ko laaraɗo noppi ɗiɗi ɗi ko keɗoɗa ɗo sa heeɗima a heeɗima gorko o heɗo debbo ne sa heeɗima debbo o heɗo gorko o so tawi tan jiɗɗa ko wallude ɓe dewgal mabɓe gonga e gonga a heɗoto ɗiɗo ɓe foof kono sa heeɗima debbo o tan a rokki ɗum gonga koko wone ɓerde ma kalanɗam ka balliɗɗom so nattuɗo yiide jooɗade ka balliɗɗom so yiɗi ko aybinde joom galle makko ka balliɗɗomo so yiɗi ko ñingde joom galle makko ka balliɗɗomo so tawi ɓerde nde ko yiɗi nande ko ɗum nannuɗamo ka balliɗɗomo a wallanimo a wallinmo e ko wuuri ko caɗele ɗen woni holɗum neɗɗo so haalnima a heeɗima ha gasi ka joom haqqille heɗo haala sa heeɗima haala ka ha gasi ma dañi hen min leeli tan weeti a diwi min gotti min gayni tan o fi kam hello ala o diwi min kaldini tan o wi kam ni ala o diwi won gueɗe kewɗe won tumbitte kewɗe ne tumbite e haala sa anda ɗen tumbitte noon an hoorema a natade erreur an hoorema a natade erreur ɗum tagui noon saɗa hettonede hettomo gonga e gonga hettomo normal sa heeɗimama mo normal haadema jabademo mbaɗa analyse woni haalulaji ɗi o haali ɗi teskoɗa no moƴƴi mbaɗa analyse uji ma taw wonko diwi hen wonko suggi hen oyene sa hettima ɗum tan ma addu ko diwi ko ɗum tagui haala ka juutoya ballen koye men keƴodiren joni noon o seeri debbo cergal kamnigal debbo yeehi yahan duuɓi 30 debbo yeehi debbo faati galle mumen galle banum gorko an kadi kam baaba kam woodani baaba maayi ko ɓooyi yumma e baaba fof maayi jeehi faati galle banum gorko goɗam heeɓi toon jooɗi heddi noon ne ƴeewa kañum ne holno dartori beele daña gorko alay sago par ce que holɗum aɗa yaara e duuɓi 4 pawɗi duuɓi 5 mankude seeɗa an debbo gorko o wirtima ɗon fayi duuɓi 60 teni sagataɓe rewɓe e worɓe ɓene ndesa ɓene ndesi gorko yeehi ƴeewoy sehil mum ɓe mballimo o dañi debbo o addi debbo o nde wonata lebbi ɗiɗi on debbo woni reedu o e debbo mo resno o e ɓikkon makko e taniraɓe makko alhamdulillah pijanɗa ɓe jalanno so jammari o ɗano ha weeti oɗo debbo garɗo o nde so wiite on nati ko ɗana o serte ɗoygol so jammari koye dande mum walata woyde ha weeta so nota ɗum galle bamum ha jibina salo sali ha memi leydi wontanimo ɗaccal buduk badak hankkadi oɗo debbo way tan kono Allah nili tan ko oɗo debbo yaata lebtamo ni mboɗa andi histoire o par cœur mboɗa andi histoire o Allah tan koko neli o debbo tan yo ar tan lebtamo tan mbimami debbo lebtimo tan ha gorko jogi galle mum tene kadi ronki kadi sertude e debbo to gasoyɗo ko hunde bonde ɗo gasoyɗo ɓe gasodiri de wone yimɓe ne gooti sa ñahlimaɓe koɓe ñahaɓere tan mi seerima nawani jomum mi huuɗima nawani jomum yaltu gallam nawani woni yimɓe ɓe Allah neldanma hankkadi ɓeɗo ganda ɓeɗo ko ɗaccal buduk badak Allah nelduma ɗo a andu yeɗa hen tan ɗoɓe ceertoyto tawa kadi kamɓe fof ɓe lammodiri tot gorko e hoore mum haalti ene wuuri nimsa ɓurɗo bonde e nimsaji
tuma nde o seeri joom suudu makko nde o sikkanno so wadde debbo goɗɗo ma on soulagé ndeke o andi o fuɗɗiti ko zéro ndentoɗen fuɗɗitade zéro e gurdam men banda men fulɓe mbi hakkunde mi anda ko teɓɓitade mi anda ɗo mbiyata konngol ngol ni heɓɓitade ne heɓa ɗon hunde ne saama teɓɓito ene fayidi heɓɓitade ne heƴa ɗon ala ko heɓɓittaki neɗɗo heɓɓitte tan neɗɗo waajete neɗɗo wasiiti beele yimɓe ɓe aɓe keƴodira kadi ndentoɗen hoyɗude koyɗi ɗi ene gadda fitinaji e rendo men ɗin koyɗi ko holɗin sériji ɗi kalne jiiɗa debbo ne seŋe sériji soit ko sériji brésilienne walla ko mexicaine ɓe mexicona ɓe woni novelas tv en ɗi walla hande ko sériji garɗi ɗi jomona koye hoyɗude sabu ko laarata ko mbiyata ko ya yiito hen hoore ma e sifa no gurdiɗa e dewgal ma jiya suka debbo omo resodiri e gorko ene nawmo restaurant ene nawmo boîte ni aɓe pormina aɓe nangodiri jungo e nder film he aɓe ngama aɓe beltodiri bonne nuit je t'aime bisou aɓe ko ɗum tan woni gurdam ɓe film he koyɗangol koyɗol mbiya annene pourquoi dañani ɗum ha wontanma mette wonmo kalduɗen hen taw kamɓe juuɓe ɗum ɓe guurani ɗum ɗo ko film ko marketing ko commercial ɓe goni koye wadde komi ko boîte way joni kono min mi ƴetta ɗo hen no jouɓe film mboɗo yoɓa ɗumen soɓe joyi ɓe gari mi heɓa kase ɗam mi nawa mi yeeya kamɓe ɓe goni koye liggade koɓe jouata ko liggey wona aɓe ndesodiri gonga e gonga koko wonti haalis yomi joue au rôle so rôle naafigagal mi jouat ha moƴƴa sabu komi joɓaɗo te mi wona naafigi so rôle bonde barowo yimɓe mi jouat rôle bonɗo barowo yimɓe e nder film kono mi waɗani hay goto so tawi ko rôle gilli mi jouat rôle gilli ha timma jiiɗomi e film e fof siko ni mbami taw min ɓuurata fof bonde taw hay debbo mi ala walla taw hay gorko mi ala gonga e gonga taw hay debbo mi ala walla hay gorko mi ala kono ko film kono an jeeɓowo hankadi ni a yejji tan ko film mbattata ko gonga sabu holɗum mbiyata ko ya yiito hen gurdam ma ha piira hen hoore ma mbiya pourquoi mi wurata ɗum pourquoi mi wurdata ɗum e joom suudam pourquoi mi wurdata ɗum e joom gallam jiitoɗa hen hoore ma ha mbatta ɗum gonga mbiya ya wuur ɗum taw kamɓe ɓe guurani ɗum ɗam gurdam ɗam wodani ɗam ko rêve ko koyɗi film fo yimɓeɓe ndentoɗo no moƴƴi surtout couple uji kesi ɗi dewle kese garɗe joni ɗe naatɗe film yon kon ɗo yoɓe ndento surtout kadi film yon gonkon e tiktok kon jiyata neɗɗo ne haala yidde hakkude joom suudu aɗa yiito hen hoore ma e sifa no ganduɗa pourquoi mi wurdani ni ha tikkana hen joom galle ma ñande hen walla ha mbiya onon worɓe ko ni tan mbaɗon ngel konngel rew on ha ceergal yano holko saabi gadduɗen ɗo hen ndeɗo haalande ko seerodirɓe sabu bone ɗum debbo o jogui ko tiktok makko omo laara mamira kon saha walla mbabira kon walla saha rewɓe haaloɓe toon affaire dewle jomni haala gorko goto no waddi e joom suudu mum o haali hawo gayni tan debbo yim onon worɓe ko ni tan mbaɗon onon ni tan mbaɗon tan konngol ngol noon muusi gorko o wi pourquoi ni min mbayi o yoɗo histoire mo haali o an hoore ma ko ni mbaɗa so debbo o yanoto so yanotako ngol konngol ɓe ndewodiri ngol ha gorko fiimo hen seeri mo hen alhamdulillah o laranno ko tiktok kaloɗo no o anda ɗum histoire ɓe o haalata ɓe o anda o itti histoire o ɓakke joom galle makko mettini e histoire he fiimo te wona histoire joom galle makko jiida e gurdam mabɓe ɓe jeeyda kay leydi gotiri ɓe ndendani ɓen gurdam haydara on probléme
debbo itti watti hakkunde maɓɓe gorko o fiimo ɓe ceeri ɗum woni mbimi ndentoɗen ɗi koye ɗi rento larde film mbatta ɗum e ma rento larde histoire mbatta ɗum e ma mbatta e joom suudu ma walla mbatta e joom galle ma sa woppani larde hunde mbatta e joom galle walla joom suudu ma joni probléme mo lartono wa arta e hakkude moɗon ndentoɗen banda men ndentoɗen ɗum tagi ɗi sériji tan duumiɗo tan e larde ɗe gueɗe wiyede itta stress wona stress wona ittude woni koye ɓeydandema stress woni koye ɓeydandema stress ittata stress ko yewtere ittata stress ko jalnika ittata stress ko yewtidde e neɗɗo mo foti yewtidde taw ko yewtere gonga e gonga yewtere vrai ne woodi hen neɗɗo fof ene foti dañde mo yewtidi mi suɓo hande tan mi arma yewtere mi arma wedde walla ñalde taw eɗen jewta wona yimɓe woɓɓe jewteten noon wona dewle janane jewteten noon wona jawɗele janane jewteten noon ala jewteten ko yewtere vrai mi waddi ɗum e debbo goto gabonaise ko ɗo calminɗen nen Hadja Binta de Hadja Binta wonni ha ɗon ɗo Libreville Gabo ɗo to Carrefour Lewmba ɗo min calmini jatigi ma Binta So debbo mo lumbal baalaji min calmini joom galle makko en calmini dendagal bandiraɓe musidɓe taweteɓe to Gabo ha to Libreville Gabo fof en Hadja Binta min calminima no fewi min juurimama alhamdulillah kala taweteɗo ɗo ɗo Libreville Gabo ɗo so tawi aɗa sohli mbase joɗɗo baɗɗo fayida ñootaɗo a sohlani yata tawireɓe a sohlani yaade to tailleur fof koko ñoota ne waɗa 3 pièces ne fewna ha feewi so tawi tan jiɗɗa tan ko mbase baɗɗo fayida riis joɗɗo moƴƴo labtuɗo jokkodiren Hadja Binta de mon ɗon to Carrefour Lewmba ɗo Allah addima ɗon ɗe balɗe mbatta ko 00 221 77 887 82 48 ko numéro makko WhatsApp sa jokkodire makko ma ar pondoɗa te no fotaɗe ma daña ko julduɗa alhamdulillah kadi ko debbo moƴƴo alhamdulillah banda men tinnoɗen no moƴƴi e dewle ɗe mi daaƴe ɗon tan mi arta seeɗa ɓuri bonde fof ko messuji ɗi keɓeten ɗo henno worɓe hewɓe ne gullito rewɓe maɓɓe so lelima tan ndungtoto to banggue gandal maliyel ko tanam jibini mamam jibiniɗo babam o Ramata Yero jibini Abou Baydi Kaw ko ɓiyum Ramata Yero walla mbiyen Ramata Mali jibini ɗum ko maliyel o ko debbo joom gandal ha kala finoɓe Mauritanie diwan Jam Caɓele gandi ɗum ha Tiggueren fof ko debbo keptinaɗo ha Matam ko debbo gandaɗo joom gandal Allah rokki ɗon ko sifade rewɓe e worɓe kala sifa mo sifi hen wattambin hoore maɗa min amin jogui ngal gandal amin jogui ɗum amin mbawi sifade yimɓe so yimɓe o ko bonɗo accu so yimɓe o ko moƴƴo jaggu
sumi o debbo gaabɗo ko gaabɗo sumi o debbo aaɓani ɗum ko alhamdulillah min jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala. kala debbo lelotoɗo e leeso rungto joom galle mum a yi gorko kumotoɗo o humat gorko makko tan, sabu debbo ko kan woni gudditowo demal arsiki o so watti rungtade o rungtinima kala lelo seɓɓet leeso rungto so tikkuɗo yo so tikkani yo hankadi ni omona leli seɓɓet yeeso omo rungti omo fadi ha gorko aray makko walla holko fadi allahu alam. seɓɓet kala debbo mo jiiɗa ko seɓɓet tan jotto seɓɓet o wona gonowo e dewgal. debbo ko ma jooɗo hakkude leeso walla hakkude matla walla hakkude leeso tari o woni hankadi jooɗi hakkude galle, kono mo jiiɗa fof ko seɓɓet danki seɓɓet leeso seɓɓet bertanteri moƴƴani jooɗo hakkude. janngu jooɗade hakkude wona jooɗima an ka jooɗiɗo a wona jotkiniɗo. worɓe hewɓe noon en nelden messuji ene mbiya ene teski rewɓe men so lelima tan ndungtoto ɗumen so tikkere yeeso wona tikkere. debbo sa lelima leloro banggue kuccita e joom galle ma wasata ma o sohle annene kadi gorko ne sa lelima annene mbasa kadi rungtade sa rungtima tan o rungtoto a lelima rungtima mbiyata ɓuuri wonde dimo kanko so tan o rungtoto walla ni sa rungtima ni o ara e maɗa ɓayde ko debbo maɗa. kono noon hewɓe hen keko rungtade kañumenne ene yaa ha ɗeɓe wade no comme petit tikkere ni tikkel tokosel ngel tikkel tokosel noon ene wawi yaade hankadi ha wonta mawni kinare nden mawni kinare ha watta yaade ha goto fof memata goɗɗo mi adata ko memdemo hankadi batta yidde aɗa fofla ga koyɗe ma beele ne mema oya walla so min fuɗɗi memde tan potta ga hen ko gueɗon ko détail yon tokson e nder dewgal. détail e nder dewgal moƴƴani neɗɗo yo rento détail. bon ɗum ko entre parenthèse banda min juule mo wuuri tinnoɗen keƴodiren dañƴo ene wawi yo wat mo ala famodire joom galle ma famodire joom suudu ma famodire ɓesgu ma. ñalawma goto garowo woto jeeyi sababu ko musidɗo men haali Abouba wi ko neɗɗo yo rento ɗum. pina subaka aɗa tikkani joom galle ma aɗa waɗoya jurmo wuuri hoddiɓe ma. pina subaka aɗa tikkani joom suudu ma aɗa waɗoya hoddima julmo wuuri on noon baddani julmo wuuri hono ɓuuri hande waddade julmo wuuri. holɗum saabu ñande oɗon tikkodiri soit ko dépasse o timmani walla comci ɗi timmani walla ko holɗum ko timmani Allah andi. wonɗo yimɓe tolnoto yoɓe ƴeew ko nafataɓe ko wotoɓe ƴeew ko manataɓe ko neɗɗo yo rento ko manata ɗum ko yo ƴeew ko nafata ɗum ko. nafanma ko holɗum facturaji neɗɗo ha mbayno leydi julde koko ɓennata facture ndiyam nan ɗon facture courant ndiyam nan ɗon facture canal nan ɗon facture wifi nan ɗon facture école aji nan ɗon facture ordonnance uji nan ɗon facture maaro nan ɗon facture nebam nan ɗon facture mburu nan ɗon facture aji ha mbayno leydi. neɗɗo yo ƴeew ko nafata ɗum ko bandam. ñalawma goto julde ara mbiya ñamlono foof ɓakka ɗon so ñalawma ɓenni facture ɗi fof gara powo e dow ma mettodiriɗa kaaɓa looɓa heddo kada ɓeyde ñamade walla gonta goɗɗum. holɗum neɗɗo yo andu ko nafata ɗum ko nafan ma e ko manatma so ari ƴettu ko nafan ma ko attu manore nde to heewi mantaɓe ha paydo asman hande nan ndenka e leydi saabu holɗum ko mantata ko gasi ko manata ko gasi. neɗɗo a rokkan mo tan o mantuma saɗa yiɗi rokkudemo o wattuma gaño a rokkan mo tan ɗum kay guila e galle mo joom suudu ma mbaɗanta ñande kala ñande ɗaɓɓirma hunde a waɗani woni hen alhamdulillah rabbil alamin. Allah machallah rien à dire. woni hen ko hewɓe jurum ko yurmotoɓe ene kersa hay wiidema maaro gasi woni hen ne kersa hay wiidema nebam gasi wallahi woni hen ne kersa hay wiidema mbo jogui probléme woni hen ne muuse tan kersa wiidema ni wonno eɗen gandi ko faye dow ma ko woni hen ne gandi ɗum woni hen noon lamminaka ɗum ni woni hen lamminaka cafaka ɗum ni
woni worɓe ene ngoodi ene nganndi fodde mbaɗat fodde tan seeɗa mo Allah arsikinta ɓe ɓe garsigina heen debbo o ɓe nafka heen debbo ɓe ndokka heen debbo o haa debbo o annda kay vraiment gorko ne waɗa woni worɓe noon ne ngoodi ɓe ko samba alaara hen ko duɓɓi tan ene fota ko caggal galle gondaaka nder galle ni teɗe yiɗa fof fiito becce mi holla faaro ene sikka ɗum woni ngoraako taw nafata hay joom suudu mum ɓenne ne ngoodi ɗum ɗo fof noon ko neɗɗo ñaawata hoore mum ƴeewa no wayni change en keƴodiren moƴƴodiren nguurden Allah subhanahu wa taala walla en banɗa men so buuɗalirme nde feri feeñi fe jeyɓataake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñalane musibam tedduɓe mboɗo ñaagui on noon mboɗo ñaagui on kala kattanɗo ene wawi ene yarliti musidɗo men mi yiɗa haalde kono noon il faut haale saaha musidɗo men haali jogui caɗele machine mo hutorto o dumuno fof on tini ɗum e hay jewte makko oɗon tina ɗum hay programme uji makko oɗon tina ɗum machine mo hutorto omo jogui mum caɗele kala kattanɗo ne wawi yo jokkodire haali Abouba kattanɗo fof hay soko neɗɗo goto ne wawi ɗum wona yimɓe fof neɗɗo goto wawi sodde machine moƴƴo tottamo ko hutorgal beele golle jokka inchallah waɗoɓe ene moƴƴi hirjine waɗoɓe hunde moƴƴi hirjino noon ko nano jungo e poos walla jomumen e duwa o ko jinnaɓe duwoto ko tan yoni alhamdulillah eyyi ko jinnaɓe duwoto ko ɗum alhamdulillah eyyi ko heddi ko woni duwaw tan ko seeɗa mo joguiɗa anen ŋuɓita hen ballita waɗoɓe ɓe ɗum noon ko kala baɗowo moƴƴere to wawi wonde foof fawaki tan e minen so almami juma so tawi ko jimowo so tawi ko manto annabi sallam walla koye nder galle o woni kanko fittata galle o walla kanko defata ko weeli ko kala baɗowo ko moƴƴi o yewtani ko mbarjiɗɗen ɗum ko hirjinde jomum kalne gottiɗen ko waɗata ataye kalne gottiɗen ko waɗata ataye saaha fo gueddi hay soko temedere dokken so goɗɗo ari janggo ma goɗɗo yiɗi wadde ataye mille dokke ko ni henna minenne ko yimɓe mbaɗata ko saaha fo hirjinde ne moƴƴi janggo ma tan coftude kañum ne watta wadde janggo somin ɗacci jomum jokka ko ni yarata aduna o wortiɗiloy ko ma ko ha tiiɗi tan ala yolbin jungo jawdi yo haaɗ hakkude poos woto wone ɓernde jawdi yo wone poos woto yetto ɓernde kalde jawdi ma yetti ɓernde sa waside a haaguete ɗum tagui hewɓe nan ɗo hen ko ɗen caɗele jogui yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman so buuɗalirmede feri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jam Allah ñalane musibam tedduɓe